بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب أم القواعد وما انطوت عليه من العقائد. يجب لله الوجود والقدم، كذا البقاء والغنى المطلق عم، وخلقه لخلقه بلا مثال، ووحدة الذات ووصف والفعال، وقدرة إرادة علم حياة، سمع كلام بصر ذي واجبات، ويستحيل ضد هذه الصفات، العدم الحدوث ذا للحادثات، كذا الفناء والافتقار عده، وأن يماثل ونفي الوحدة، عجز كراهة وجهل وممات، وصمم وبكم عمى صمات. يجوز في حقه فعل الممكنات بأسرها وتركها في العدمات. وجوده له دليل قاطع، قاطع حاجة كل محدث للصانع. لو حدثت لنفسها الأكوان لاجتمع التساوي والرجحان، وذا محال وحدوث العالم من حدث الأعراض مع تلازم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo, ko yo Allah jokki en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo fii sifaaji Allah subhanahu wa ta'ala, ɗi Allah sifori ɗin, o yewtino en ɓaawo wonde woodegol Allah ngol ko ko waɗɗii, ko bee ɗum, haqqille ko ɗum wi'i. Sabu honɗum? Sabu woodegol tagoore nden, tagoore nden ɓay ko ko tagaa, waawataa tagude hoore mum, ko bee wooda taguɗo ɗum. O yewtino en ɗum ɓaawo ton, o wi'i ɗo, kitaabu dambugal ummil qawaa'idi, neene tugaale ɗen. Tugaale ko faandi ɗo ko tugaale tawhid, qawaa'idu at-tawhid. Wa man tawat alayhi min al-aqaa'idi, e ko ɗen tugaale ɗon ɗe mooɓi, intawa, intiwa, ko soomodugol e muɗum, ñobbodugol e mum. Wa hadha muntawin ala nafsihi. Imo, kanko imo hinni hoore makko tun, imo, yani, si neɗɗo tawi jooni o udditaaki, wonaa ouvert, ɓen o muntawin ala nafsihi. Tawa, masalan, tawa ko sowgol, ko ñobbugol. Jooni noon, so huunde sino soomeede, ɓe innay huwa tawa alayhi. Ɗee tugaale ɗo no soomi piɓule. Wa man tawat alayhi, e ko ɗee tugaale kon soomi, ma maawi, min al aqaa'idi, immorde e piɓule. Jantagol tugaale ɗen, janto non ko honɗum ɗee tugaale, honɗum ɗe mooɓindiri immorde e piɓule ko haana fiɓeede. Innama fiɓugol ko yaa fellutu huunde nden, imma hinde woodi maa nde alaa. Hinde dolni maa nde dolna. Hara na sikki sakka alaa e muɗum few. Ɗee tugaale ɗo, ɗum woni sifaaji Allah ɗin. Sifaaji Allah ɗin no woodi ko ma'anaaji ko ɗi wondi e mum nder ton. O wi, yajibu lillahi, no waɗɗani Allahu on subhanahu wa ta'ala, al wujudu, woodegol. Yani ɗiɗo sifaaji, ɗiɗo no waɗɗani Allahu on. Ma'ana si Allah subhanahu wa ta'ala o sertata e ɗum ɗo, be o wonda e ɗiɗo sifaaji. Honɗum woni ɗum? Woodegol, wonde himo woodi, be tawa himo woodi. Ɗum ɗo koko waɗɗi ɓe ne ko waajibul wujuudi. Waajibu al wujuudi, mo woodegol mum waɗɗi. Enen woodegol men naa ko waɗɗi, koko dagi. No waawi woodde, no waawi ronke en woodeede few. Si tawi Allah tagaano en, ko on waɗayno, hay fus. Kono kanko be tawa himo woodi. O wi woodegol ɗum no waɗɗanii mo. Wal qidam, e wongol, yani, ko alaaka fuɗɗi. Qidam ko ɓooyugol, yani, ɓooyugol ngol tawata hari alaa attaaki ɗum. Ɓooyugol be tawa ko o ɓooyuɗo ko waɗi. Si en wii tun wonde no woodi ka o fuɗɗi, kankan no ko fuɗɗi tagoore nden. Jooni, ado o fuɗɗugol ko honno wonno? Est-ce que hari tagoore nden no woodi ka alaa? Ɗum aray o yewtere, ɗum aray won dawru ma tasalsul. Aray jooni waawi o hakkunde wo fonde nge gertogal ngal. Ko honɗum nge muɗum hecci ɗuma? Honɗum atti gertogal ka wo fonde yalti, wo fonde ko gertogal yalti. Honɗum nge mum atti? Jooni ko Allah atti tagoore nden, kanko tagoore nden atti Allah. Woy ɗum ɗum gasata. Ɗum waɗi be kanko wona alaa ka o fuɗɗi. On tuma ɗum o fuɗɗi tagoore nden. Ɗo haray e andama kum be ka duwa classeede. Ɗo woni ɗiɗi. Kada ko non kadi albaga o heddagol ngol no waɗɗanii mo. Jooni be o wona tawa kanko o lutte. Jooni si tawi woni o luttaali, e wi jooni alaa ko o fuɗɗi. Yehi haa fewndo ka o faalaa ɗon, o tagi tagoore nden. Tagoore nden no haa to ñiiɗe makko ñande wo ñande. Kulle yawmin huwa fi sha'ni. O no faala ngurndan juutuɗan, o no faala sonnaajo, o no faala jawdi, o no faala cellal, o no faala ɗum ɗo e ɗum ɗo. Fof ko ka makko woni e fewtude. Allahu Samad. Fof ko ka makko toon woni e wullitaare, ko toon woni e ɗaɓɓude. Bon, si en wi o heddataako, si ñande goo tawi o alaa, ɗum ɗo fof fewtoyi no haa to ñiiɗe makko, ko no watta? Aduna bonay. Ɗum o wi, ko non kadi no waɗɗanii mo o luttugol, albaga'u luttugol few woni tati. Wal ghinal mutlaqu am, ko non kadi alɗugol werlitaangol hunnugol, ngol hunni. Ko non kadi Allah subhanahu wa ta'ala yo won tawa o hatonjinaa hay huunde. Ghinal mutlaq, hay fus o hatonjinaa e muɗum. Sabu na jooni, si tawi woni no woodi ko hatonjinta, ko o gasata e ɓaawo mum. Ɗum ɗo noon e wiɗuno ko taga, ko taga ñande goo tawa e alaa. Si wonoyi ɗum alaa, o hatonjinnoyi e mum. Ɗon kadi gasata. Ko beeta o wona ko o gani, o alaa haaju e hay fus. Ɗum ɗon no waɗɗanii mo. Woni nayi. Wa khalquhu li khalqihi bila mithal. E tagugol mo tagu ndu, tagugol mo tagoore nden, ko aldaa e ka eɓɓaa, ko aldaa exemplaire. Bi maana, ko ɗo o wi, Allah subhanahu wa ta'ala wi to, "Badi'u samawati." Ko o ferliiɗo asama'uji ɗin. Ga ko winda ko wa khulfuhu. Afwan. Wa khulfuhu, na wa khulufuhu. Wa khulfuhu li khalqihi bila mithal. O luutondirgol kadi e tagu makko ngu, ko aldaa e yeɓɓindireede, eɓɓindireede, ɗum ɗo kadi no waɗɗi. Ko waɗi si o luutondirali tagoore makko nden, tawi kanko tagoore makko nden fof ko ɓe gootum. Hara o woni membre jo e nder tagoore makko nden. Tagoore makko nden no mari ka fuɗɗi, no mari ka hatti. No mari ko hatonjini, ko gasta e ɓaawo muɗum. Hein? Koko lo'i. Si o tawi kanko luutondirali e nder tagoore makko, haray ɓurdaali. Beele taguɗo on e ko tagaa kon ɓurda. O wi, "Wa wahdatu dhati, wa wasfin, wal fi'al." E wootuɗugol dhati makko on, tawa dhati makko on ko gooto, wonaa pecce pecce. Jooni enen, dhati men on, No waɗi pecce pecce. Ino hoore nden ga, koyɗe ɗen, juuɗe ɗen, kolli ɗin. No mari membre ji, membre ji. Maanaa goɗɗum no waawi itteede. Ko lutti kon wona. Kollum kun no taƴa. On tigi heddoo ɗon. Yehi ko kaari. Junngo ngon kadi no taƴa. Koyngal ngal men. Maanaa enen ko tere tere marɗen. Allah kanko naa non o wi'i, o waɗɗi yo won taw zaati makko on kanko ko gootum. Wa wasfin, e wongol gooto ka sifaaji makko, ɗi tawata sifaaji makko ɗin hay huunde e tagoore nden alaa ko jogii wano ɗin sifaaji hara no fota. Wal fi'al, e golle makko ɗen kadi, ko o gooto kadi ka golle makko. Maanaa ko o gooto ka zaati makko, ko o gooto ka sifaaji makko, ko o gooto ka golle makko. Zaati makko on nanndaa e zaati hay huunde. Fotataa e zaati hay huunde. Sifaaji makko ɗin fotataa e sifaaji hay huunde. Nanndaa nanndugol fotugol e sifaaji hay huunde. Golle makko ɗen fotataa, nanndaa e golle hay huunde. Ko waawi waɗde ɓay kanko ko fa'aalun limaa yuriid. Kala ko o faala, o waɗay. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Enen tagoore nden fuu ko o tagi kon, si waɗay golle, etro taw eɓɓa, waɗa plan ji mum, adda ɗum ɗa, baka ɗo, adda ɗum ɗo, waɗa ɗo, eɓɓa, na ɗum ɗo ko e nder ñallal ma, e nder yontere ma, e nder lewru ma, e nder hitaande ma, duuɓi haa sabakaari mi gaynata ɗum ɗo. Ko ƴettugol mottindira. Kanko non, golle makko ɗen ko maƴaango yitere. So muuyi yo won tun tawa e woniino. Anndi, idan ko o gooto ka golle makko, golle makko ɗen nanndaa e golle tagoore makko nden. Ɗum ɗo kadi koko waɗɗanii mo. O jeyaa ko waɗɗanii mo kon, wa qudratun, hattangol, doole. Si tawi o maraa doole, tawi tagoore nden ɓuray mo doole, ma o gerda e tagoore makko nden haa luttitana tagoore nden, haray, yani, senndondiraali hakkunde taguɗo on e tagaaɗo on. Na sifa ko mulhiduuna en woɓɓe goo ko ɓe inni o, kanko e Annabi Ayyuba ɓe cippirno haa Annabi Ayyuba liɓi mo. Subhanallah. Yani, no woodi fiɓɓe ɗum, e cippiri e tagoore makko nden. En tasara ma Ayyub fa sara'ahu. Ayyuba liɓi. Subhanallah. Alyahuudu wi ɓe ɓay o tagi asamaaji ɗin, o tagi leyɗeele ɗen, o tawi o ronki, o fowti. Waɗi ñallal goo, o waali, o tawi o ronki, o fowti. Ɗum ɗo fof ko mo haali e Allah subhanahu wa taala o siftorɗa ɗum, mo jogii doole ɗe alaa ko ronki. Wa iraada tun e muuyugol, no waɗɗani mo kadi o muuyay, muuyaande, ko eɓɓugol huunde waɗa nde. Sabu na so alaa no muuyaande, o tagataano tagoore nden. Ko ɓay o muuyi tagugol tagoore nden, o tagi. O muuyi wargol ɓe, o wari. O muuyi immintinugol ɓe, o immintini. O muuyi naadugol ɓe aljanna, ɓe o faalaa ɓen, o naadi, ɓee ɗaa o naadi ɓe yiite. Ko ɗum woni muuyaande, ko eɓɓugol huunde, miijo waɗay huunde nden waɗa nde. Ɗum ɗo no waɗɗanii mo. Ilmu, ganndal. Yani, si tawi goɗɗo jooni ka muuyaande, si tawi jooni a waɗaano hay huunde, a immike a waɗii huunde nden. Ko ɓay a muuyi ka, kala ko yiɗaa goɗɗo waɗi, o muuyi, ta o jooɗi, o miijitoy ni, "Ah, acci mi waɗa huunde kaari hannde." Ilmu e ganndal. Ganndal ngal no waɗɗanii mo. Bee tawa ko annduɗo, himo anndi ko honno o waɗi. O waɗi golleeji ɗi tawata ɗin ɗon waawaa waɗde ɗin ɗon so wonaa ganndal. Ko ganndal gollata ɗin ɗon. Tagugol o asama, ɗi asama'uuji, e leyɗeele, e koode, e naange. Eɓɓa ɗum ɗon fuu mesure, kun bee ka duwa wonde ɗon, kun bee no yaarata no hara kun ɗaa buɓɓataako kun ɗaa, e hoore ɗi yindude, hiɗi tournude. Kono, kullun fi falakin yasbahun. Ko mbeelu waɗana e falaku muɗum e laawol mum ka yaadu ɗon, no mesira kadi hakkunde muɗum, woɗɗugol muɗum e ɓattagol muɗum hakkunde leydi ndin ɗo e naange ngen. Si leydi ndin toowi ɗo seeɗa, ɓattike naange ɓuri ni, hay huunde wuurata ka hoore leydi ga, sabu nguleydi ndin. Si leydi ndin pottike position kadi wonɗo kadi, si dirti seeɗa, woɗɗike naange ɓuri ɗum ɗo, ko woni ka hoore leydi ɗo ko kadi fof wontay glace. Ani waɗugol ɗum ɗon tawa ko beru wano ɗum ɗon, ko ni nanondirta hakkunde nguleydi ndin e ɓuuɓol ngol. E ndu henndu woni e waɗde e piiji ko waɗi neɗɗo, ko moƴƴini neɗɗo, tagi neɗɗo o, waɗi haqqille makko ɗen, waɗi ɗin piiji ɗo, ɗum ɗo ko gandal waɗi ɗum. Idan no waɗɗani mo wonde ko gando. Hayatu ngurdam no waɗɗani mo wuurugol, ko pellet ko o wuuruɗo. Sam'un no waɗɗani mo nanɗe, ko o nanayɗo pellet. E kalamun no waɗɗani mo haalugol kadi ko o wowlayɗo. Basarun yi'ugol no waɗɗani mo giiɗe, ko o yi'oowo. Ɗiɗo sifaaji 13, ɗiɗo no waɗɗi wonande Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗiɗo, ko be neɗɗo on o gomɗina ɗiɗo, ɗiɗo Allah no wondi e majji. O wi'i ɗiɗo waajibatun ko waɗɗiiɗi. Ko be tawa ɗiɗo Allah no siftori ɗiɗo sifaaji. O wi'i, "Wa yastahilu diddu hadhihi sifat." Wa yastahilu, ko gasata no jombi, no waawa wonde diddu hadhihi sifat, mbeñuɗi ɗi sifaaji ɗo. Ɗiɗo aksu majji on gasata fes, mustahil, haqqille jaɓata, haqqille no weddi ɗum, no hucciri ɗum few. Honɗum woni ɗum? Al adamu al adamu waasegol. Wongol hara o alaa. Alaa e fewndo, fewntotoɗo ta fewndo Allah alaa. Ɗum no mustahil. Al hudusu, heyɗugol. Wonugol, hari lawnum alaa kono jooni no woodi. Za ɗum ɗo, ɗiɗo ɗiɗi, lil hadisati, ko piiji tagaaɗi ɗin, ko piiji heyɗintinnaaɗi ɗin, ko ɗin jeyi ɗum ɗo. Wongol hari alaano, non wooda. Woodegol, ɓaawo hari anngal woodegol. Ɗum ɗo, ko tagoore nden, tagoore nden fof wonno ñande goore alaa. Non heɓi. Wonu e ñande goo kadi hara alaa, lannoya. Tagoore nden fof, ɗum ɗon ko tagoore nden jeyi. Na kanko Allah subhanahu wa ta'ala o siftorta ɗum few. Kadaka non kadi, no mustahil e hoore makko, alfana lannugol, muloygol. Tawa hannde Allah alaa, ɗum kadi mustahil, ɗum ɗon kadi gasta. Wal iftiqaru e haton jingol, tawa ɗum ɗo o gasta e ɓaawo mum. Wona ñaamugol, wona yarugol, wona kurkanegol, wona hay huunde. Hay ron malaikatu, hamlatul arsh, malaika ɓe rondi ɓe arshi ɓen, hay ɓen Allah haton jina e mum. Hari mo ka arshi no hari ɓe alaa. Seede, himo waawi wonde ɓaawo maɓɓe. O muuyi tun jooni yo ɓen ɗon yo tagi ɓe, o kurkana ɓe ɗum ɗon. Ɗum ɗon, yani, yo ɓe rewir mo ɗum ɗon. Kono na wiide, himo hato jine maɓɓe, tawa si ɓe alaa ɗon, o lornoray anngal wonugol ɓe ɗon. O wi udda, kontu ɗiɗo kadi, o e wondude ko ɗi tawata haqqille jaɓata wonde Allah subhanahu wa ta'ala siftorani. No jeyaa e mbeñuɗi ɗiya sifaaji dow ga, ɗi tawata ɗin ɗon gasanta Allah, wa an yumathala, e nde o wa an yumathila, wa an yumathala, nde o yelɓondirte, maana tawa no woodi goɗɗum goo kadi e tagoore makko nden ko fotata e makko. Ɗum ɗon kadi gasata, sabu na si woni capitaine ɓe ɗiɗo, e bateau gooto moƴƴata, tawi ɓe fof ɓe fota grade. Président ɓe ɗiɗo, à la fois, e leydi wootiri, yen anndi won ko heedata ɗon. Ko gere. Wa nafyu al wahdati, ma ɗum wihdati, e riiwugol ngootankaagu makko. E wino to, wahdatu dhati wa wasfin wa fi'al, woodu ngootankaagal makko, ka dhati makko, e ka sifaaji makko, e ka golle makko, riiwugol ɗum ɗon inna o, masalan, ko o tere tere. O, ɗum ɗon muhaal. e sifaaji makko ɗin, nak sifaaji makko ɗin e sifaaji tagoore makko nden no fota. Ɗum no kadi ko muhaal. Inna golle makko ɗen wayi mo golla ɗum, kono kadi no waawi gollooɓe sifa ɗum ɗo no fota. Ɗum haray ko shirk. Ɗum ɗon kadi ko muhaal. No jeyaa e ko tawata ko muhaal, ajzu, o ronkugol. Yaa tawa haa o gerda e huunde haa o ronka. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Huunde ko ronkinta mo alaa, ni ka leydi, ni ka asama. Kala ko o nangi, o gaynay, kala ko o faala, o waɗay. Karahatun, ko non forseede, dooleede, waɗineede. Kanko o waɗintaake. Himo waɗina non, kono kanko o waɗintaake. Himo waɗini en. Tawa be, sa welama be ñaama. Wata on nde ñaama. Hombo waɗi heege ma? Kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ɗon ɗama be yara. Sa ŋoŋi be ɗanoɗa. Ɗiɗo ko af'al ijbariya. Jibiliya ijbariya, ko be waɗaɗi. Ka dewal makko non, ɗum o accudu ma e choix ma on. O inni, "Ah, ɗum ɗo miɗo farle ma ya waɗu. Sa waɗi mi waɗante ɗum ɗo. Kono mi dowlatama." An andi non. Kono ko farilla non be waɗa. Kono kanko o karhataki. Wa jahalun ko non kadi majjere. Majjere nden askintinta e makko, ɗum ɗon no riiwa, no riiwi e makko few. Wa mamatu e maygol. Wa samamu e pahuɗugol. Wa bakamu ma bukmun e mboɓuɗugol. Ama e wumugol. Sumat e deƴƴugol tawa wawata haala. Ɗiɗo fof, yani, pahuɗugol, mboɓuɗugol, wumugol, deƴƴugol fanka tawa wowlata, andi sendi hakkunde bakam e sumat. Bukm ma bakam ko tawanti wata wowlde few. En abkam. Sumat ko wawɗo wowlde kono jaɓali wowlde. Fanka toon. Ono deƴƴi men rawdu yo wowlde. A sikka o ala hunduko. A wata wowlde. A sikka ala hunduko. Ɗo a sumat. Somata. Hein? A somtu deƴƴere. Fankugol, kono na angal wawgol wowlugol. Ɗum woni mana sukut, somat, sukut ko gotum. O wi ɗiɗo, ko ɗiɗo 13 woni axe ɗiya dow ga. Andi adam on, hudus on, alfana, aliftigar, almumathalatu lil hawadith, adamul wahida, ajzun, karahatun, jahlun, mamat, saman, wa bakam, wa ama, ma umyun. O sumat ɗo, o ɓeytumo fayda ko kanko e bakam, ko o ɗon ɗi kanji ɗiɗi duwano wonde. Parce que joni sumat deƴƴitugol ngol, Allah subhanahu wa ta'ala deƴƴita. Te wowlugol makko ngol wonande makko tasalsul. Hare mo wowla tum, mo wowla tum, mo wowla tum, mo wowla tum. Ɗum noon ko golle yowdirɗe e mashi'a. So o faalama wowlude, o wowla. So o faalaka wowlude, o fankay. Kono wowlugol wawata wowlude. Ko ɗum ɗon yan ɗiɗo 13, ɗiɗo ko mustahilat, ɗi wawata askintinede Allah. Abadan, haqqille jaɓata kadi. Ayi ɗo, ɗiɗo sifaji o faala tabitinirde ɗi ko haqqille. Ko wonde o tabintini wonde Allah no woodi. Joni noon, sinam Allah no woodi, be taw Allah no siftorti sifaji ɗo. Woodegol Allah ngol, ɓay, tabiti wonde ko Allah tagi tagore men. Idan yalzam ɗum ɗo no waɗɗo ɗon ka haqqille tun taw. Wonde kanko e tawɗo on e ko tagi wawata fotude. Wonde kanko ala ko fuɗɗi. Ɓay si woni no woodi ka o fuɗɗi, tagore no woodi ka fuɗɗi, yimɓe taw ko honɗum atti ɗuma. Ma joni kanko fuɗɗuɗo on, ɓay ko fuɗɗa o, ko fuɗɗa no woni fuɗɗuɗo. Joni on, kanko ni a joni ara ko hombo tagi mo. Ennen ko goɗɗum tagi mo. Ɗum no kadi ko honɗum tagi ɗum. Ɗum no kadi ko ɗum yahay ɗon ha jokkondiroy ha Inne awa jooni ko ɗum ɗa tagi ɗum ɗa, kono ko ɗum ɗa tagi ɗum ɗa. No hakkunde wo fonden e gertogal ngal no wiirɗen noon. Yaha e jiɓe ko honɗum woni honɗum. Wano neɗɗo e ordinateur. Neɗɗo on e ordinateur, ko hombo e majji ɓuri hakkil? Ɓe addi ɓe liɓi ngal landal neɗɗo on e ordinateur on, ko hombo e maɓɓe ɓuri hakkil? Kala mo neɗɗo on, ko neɗɗo on moƴƴini ordinateur. Ine, ko neɗɗo on ɓuri hakkil. Ko ordinateur waawi marde, ko neɗɗo waawata marde ɗum. Ordinateur no waawi marde ɗum million 10 goɗɗum, tawa fewnde landiɗaa mo, o wiyete hino. Neɗɗo waawata waɗde ɗum. Goɗɗo ko hunji ɗo Qur'aana o, sa inni mo, "Bima ta'maluna", ko jel woni e Alqur'aana, addanan mo bee ko e cortewol honngol ko aaya jela mo. Ko hunji Qur'aana o waawata mo wona ɗum. Ko ɓe wiyata jooni, "Haa mi miijito ma jooni, haa bo haa mi ndaara, haa mi ɗaɓɓita." Hein? Dani qaala, ko qaalaaji jel woni e nder Alqur'aana. Ɗon e ɗon waawata ma addande. Kono ordinateur a wiya mo qaala, tappan ɗon o wiye ko tel nokkuuji, tel ko adadu on ko 555 masala. O henna arano on ko e cortewol kaariwol, aaya kaarijo, on namari no haa. Bi maana ordinateur waawi waɗde ko nde wootere ma à la fois, neɗɗo waawata waɗde ko. Kono ko neɗɗo moƴƴi. O ɓeyni ko ordinateur, o ɓeyni o ko neɗɗo. Kono si en wi be Allah subhanahu wa ta'ala taw kanko alaa ka o fuɗɗi. Alaa kadi taguɗo mo. Sina ɗum, e yawya ha ronko en anndude ko honɗum woni honɗum. Haqqille ɗe weemoya few. Jooni noon haqqille jaɓata ɗum ɗo. Idan ɗiɗo Asha'ira en kamɓe ko ni, ɗum woni ko ɓe tabintiniri ɗi sifaaji Allah subhanahu wa ta'ala telenka banngal haqqille. Jooni, ɗum ɗo ko si tawi jooni a yewtude neɗɗo tawa o gomɗina taw Alqur'aana, o gomɗina sunna. Sa inni mo, qala Allahu ta'ala, "Innahu huwa samiul alim", kanko woni nanoowo, kanko woni ganndo. O innama e ko ɗo Alqur'aana ɗum ko an gomɗini ɗum, min mi gomɗina ɗum. Anndi haala waali ko débat on lanni. Ko ɓe addana mo tawa marji on ka yiltoto ɗon ɗon. Hara on fof ko hiɗon jaɓi ɗon tawa hiɗon gomɗini. Ka haqqillinama jooni bon. Jooni aren haqqille, jooni golliren haqqille. Walla enen toon Alqur'aana e sunna. Enen, Allah no woodi ka wooda. O innama Allah, Allah alaa, puisque min mi yiyaali mo, mi nanaali hito makko, mi memaali, mi lunnaaki, mi mettaali. Tawi no haali ma, no labbi ma ɗum. Ko neɗɗo anndirta ko piiji ɗin kon fof, mi anndiraali ɗum Allah. Fayi? Jooni no lutti ko anndirte batte on, no tindina joom batte on. Al ba'ratu tadullu ala al ba'ir, wal atharu yadullu ala al masir. Yani, jaañeere nden tindina wonde ko ɓakkinde kon no woodi. E jaañeere nden ɓakkanta hoore mum. Batte teppere nden holli wonde tippuɗo ɗo won no woodi. Jooni, ndaari ɗi asama'uji, ndaari ɗe leyɗeele, ndaari ngenaange, e lewru, e koode, e yimɓe, e leɗɗe, e caaɗi, e maaje. Ene ɗum moƴƴi hoore mum, o inna ko sudufa. Artu ɗum waɗani hoore mum. Goɗɗo goo e ɓe mulhidina en, yeddondire karamokoojo, o daro o wi, oya wi ɗum ko sudufa. Ya maƴu mamal tun wonson tun ɗum ɗon kum be woni feere. Kammu on ƴawi dow, leydi ndi woni ɗo, koode e ɗum fof yalti, kum feewi, kum be daroy ka woni ɗo. Hano sudufa. Ɓe ni continent ji ka leydi ndin ndi won haa nde wota tun ndi fetti. Ɓay ndi fetti, continent Amérique on fecci yaari to, Afrique wontiri ga, Asie woniri to, Europe woniri to, Australie. Karamokoojo on fanki ɓude. O ari o tawi ɓe jooɗi. Tawi woni o balɗe ɗiɗi ɓe yiidaali. Woni min wayrima yiide. He, e nder ko mi, hari mi alaa ɗo. Mi yawɗo ka maayo ɗo, e haaju hunga, mi yi'i ngala ɗo. Kono hay so mi sifke mi anndaa so mi jaɓanay la. Min mi honɗum? Mbeɗa hooli mo. O inni mi yi'i hannde goɗɗum. Mi yi'i batuwal. Kono ngalɗinin mi. Mi arta o ka maayo mi yi'i hay huunde. Nde wootere mi yi'i pecce no ara. Fiw, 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 fiw. Peccagol ari ɗumani ɗo ngal ari, takki ɗo ngal ari, woniri ɗo. Mi wi'i pontinje no ara, ɗe seeri. Mi wi'i jamɗe ara ɗumani, mi ɗum ɗo no ara, mi ɗum ɗo ɗum be waɗi ɗum ɗumani. Haa ɗum woni bato wi, tun mi no yaha. Woni goɗɗo nangi haqqille ma daga beyti. Beyti. O haqqille ma ɗen sotti. Bato no moƴƴinana hoore muɗum. Batooje wonɗe ɗon fof hare no woni moƴƴinɓe ɗe. Imma ko Amérique moƴƴini, ma ko France, ma ko Allemagne, ma ko Russie, ma ko ɗum ɗo, ma ko Chine. No bato moƴƴina hoore mum. O wi hannde mi, e wi o haqqille ma ɗen sotti. Haqqille jaɓaali. O wi, aha. E haqqille jaɓaali ɗum ɗon ne. E ono kono o wi o ndi leydi, e ngu kammu, e nge naange, e lewru, e yimɓe, e ɗum ɗo fof ɗi osiyanji, e pelle, e leɗɗe, ɗum ɗo fof kañum moƴƴinani hoore mum. Kañum moƴƴini hoore mum. Ɗum wi male tun ɗum ɗon waɗi. Si tawi ɗum ɗo ko ñanɗiri ni waɗi moƴƴini hoore muɗum, bato mum ko wata moƴƴinde hoore mum. Ɓe yilti ɓe sansi ka ɓe ni waɗo ɓe ni gayda men on ɗo boni few. Ɗo na goonga. Haqqille jaɓata goɗɗum no waawi moƴƴinde hoore muɗum. Ɓay tun ko ko moƴƴina, hari alaano. O wi ɗiɗo, o wi kono yajuuzu, no dagi fi haqqi, haqqi Allah, fi'lul mumkinati, waɗugol newiiɗi waɗegol ɗin, bi maana ko gasa, tawata no gasa waɗaade. No, na ella kadi si waɗaaka. Ɗum yajuuzu fi haqqihi fi'lul mumkinat bi asriha, ɗi fof majji. Wa tarkuha, e haqqe makko kadi no dagi tertagol ɗum. Fil adamat, ɗi wona ka angalji, ka woodaaka. Adam ko ala fes woodaaka. No sella. Jooni tagoore nden fof ko mumkinat. Yani, mumkin an tujadul awalim. Adunaaji tagoore nden no waawi wonde. No waawi kadi angal wonde. Si wonaali na hay fus. Hein? Tagugol enen ɓiɓɓe Adama ɓen ko mumkin. So faala o taga, so anni o acca. Na be. O wi kono, wujuduhu, woodegol makko ngol kanko Allah, lahu dalilun qati'un, ɗum no mari dalil taƴuɗo pellettiijo, qati ko mo sikki alaa e mum, jazim. Ɓen al adilla al qawati, dalilji pellettiiji ɗin taƴuɗi yeddondiral. Woodegol Allah, ɗum no mari dalil. Dalil mo sikki alaa e muɗum. Honno woni ɗum? Honno woni ɗum dalil? O wi hajatu kulli muhdathin lissani. Hajatu kulli muhdathin lissani. Ko hatonjingol kala ko heyɗi, ko moƴƴina ɗum hatonjingol e moƴƴinɗo on. E wi kala ko moƴƴina, no hatonjini e moƴƴinde. Pellet, imma annda mo ma ronka ma anndude. O téléphone ɗo, min mi annda ko mo moƴƴini. Ɗo wiya non ko Samsung. Ɗo wiya Samsung no moƴƴine e Vietnam, no moƴƴine Chine, no moƴƴine Hong Kong. Mi annda, mi annda usine on, mi annda moƴƴinooɓe ɓen. Min mi yii o téléphone, kono miɗo felliti o téléphone moƴƴina hoore mum. Isan woodegol o téléphone ɗo, ɓay ko moƴƴinaaɗo, ɗum ko dalil wonde moƴƴinɗo mo on no woodi. Ko dalil kadi wonde moƴƴinɗo mo on ko jannguɗo, jogii ganndal. Ko dalil wonde ko faaleteeɗo waɗde huunde waɗa. Hein? Ko dalil wonde on no mari doole fii waɗugol ɗum ɗo. Hein? Jooni noon nde tagoore ɗo, woodegol nde tagoore ɗo, nde hatonjingol e taguɗo on, ɗum ko dalil wonde Allah subhanahu wa ta'ala no woodi, ɓay hay huunde alaa ko déclari wonde ko kañum woni ko tagi nde tagoore ɗo. O wi, "Law hadathat li nafsiha al akwanu lajtama'a at tasawi war rujhan." O wi, "Law hadathat li nafsiha al akwanu." Hara nde binde, ani jam'u windere, woni tagoore nde. Tagooreeji ɗin. Akwan, kawnu. No, sa faala wi tun kawnu. O waɗi jam'u Sen kawnu e hoore mum ko tagooreeji buy woni kawnu on. Waɗi jam'u jam'i, akwaan. Ɗi tagooreeji, maanaa asamaa'uuji ɗin e ko woni e muɗum, leyɗe ɗen e ko woni e muɗum, yimɓe e jinna e malaa'ika e daabeeji e leɗɗe e ndiyam. Ɗum ɗo, hara ko kañum heyɗintinnuno hoore mum, maanaa kañum taguno hoore mum, lajtama'a, hawtitayno ɗon, attasaawi, fotugol, war rujhaani e ɓurdugol, jiccingol. Wonen no fota? Ɗum ɗo no ɓuri ɗum ɗo. O wi, wa dha, ɗum ɗo no muhaal, gasata. Piiji ɗiɗi, inna pellet hiɗi fota. Kono pellet kun ɗo no ɓuri kun ɗo. Ka. Jooni, ko honɗum woni, si tawii no hara ko tagoore nden moƴƴini hoore mum, tagi hoore muɗum, harayno, jooni haray tagoore nden fof no fota, ɓay ko bee ko kañum tagi hoore muɗum. Jooni fof ko ko tagaa. Telen ɗon foti. Kono, jooni wiyete kadi, awa kono, jooni, aade ɓiɗɗo on e neene muɗum, ɓe fof ko ɓe tagaaɓe. Hari ɓe alaano. Jooni ɗon hiɓe fota, ngon sengo ɗon ɓe fota. Kono jooni inne e, awa, kono, ko neene e baaba, ko ɓen ɗon ɓuri, puisque ko ɓen ɗon jibini ɓiɗɗo on. Ɗo woni rujhaan. Ɗon jiccini. Fof ko taga kon ɗum ɗa ɓuri ɗum ɗa. Yaha ɗon ina, ɓen ɗon kadi jooni awa, ɓen ɗon kadi no hakkunde maɓɓe e mawɓe maɓɓe. Ɓen ɗon kadi awa, jooni mawɓe maɓɓe no ɓuri. Kono yarata, watta salsu yaha, tawa alaa ka hattoyi. Wawata hiɓɓinirde. Hakkunde piiji ɗiɗi, inna hiɗi fota ter. Kono noon kun ɗo no ɓuri kun ɗo. E tawa ko cenɗe ɗen fof kadi. No waawi ɗi fota e cenɗe goo, ɗi ɓurda e cenɗe goo. Kono tawa fof no fota, o wi ɗum ɗon ko mustahil, ko dha ɗum ɗo muhalun, ko ko gasata. Wa hudusul alami, heyɗugol tagoore nden, min hadathil a'radi, immorde e heyɗugol piiji yantooji ɗin, ma'a talazumi, wondude e jogondirgol e ɗum ɗon, ɗum ɗo, yani, ko holli wonde tagoore nden ko ko tagaa, honɗum woni dalil mum? Ko piiji yantooji tawa ɗi alaano. E tawa ɗi hiɗi humondire ɗum, kala ko tagaa, wonata position gooto. Jooni neɗɗo seede ko tagaaɗo, aaraabo on, wonde tawa mo nawni, wonde tawa mo selli, wonde tawa ko tosooɗo, wonde tawa o njandi, wonde tawa ko suka, wonde tawa o furɗi, wonde tawa ko baaso, wonde tawa o heɓi, wonde tawa himo fini, wonde tawa himo ɗaani. Ɗum woni aaraabo. Changement ji ɗin, ɗum ɗo kala ko tawata wonde wayloto, taway ko nii, e o hannde, janngo ko noone goo, holi ɗum ɗo ko tagaa, wonaa stable, yani ɗum ɗon waylagol ngol tindini wonde ɗum ɗo ko tagaa. Talazum, yani yatalazam aw yaqtadi at-taghayyur wal huduth yaqtadi anna hadha makhluqun wa muhdathun lam yakun mawjudan min qabl. Yani wongol huunde nden, tawi nde change o, nde waylo, wonde tawra ko ni nde wayi, wonde tawra na non nde wayi, ɗum ɗon tindini wonde nden huunde ko nde tagaande. Darɗe ɗo nan, ɗum ɗon no juuti, ha. Fof ko on, e o tiirutaaro ɗo, e o dawaran ɗo woni e jinndude e muɗum, ko hollugol en wonde haqqille ɗen, so hara ko haqqille tun gollitiraa, hara na dalli ka Alqur'aana, wonaa ka sunna, holla wonde Allah subhanahu wa ta'ala himo woodi, himo sifori ɗi sifaaji kadi ɗo 13 attiiɗi ɗo, ɓay si tawi wonaa ɗum, haray haqqille jaɓataa mbeñudi majji on. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, aska en kadi gollitirgol, o jaɓani ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woɓɓe no lande si tawi woni, yani wafaatu, moodi maɓɓe maayi, si jooni noon timmi, si tawi ɓe loototo, e batte moodi, e batte keyngu yaagal. On nani ɓeɗo ko landi o keyngu, so tawi o ƴawi keyngu, ƴawgol mo keyngu, so tawi o loototo batte ko ƴawi keyngu kon, o loototaako sina hara mo tuuni. Hara mo ngula, mo lakka, mo golloy, mo arti, hara ko sabu ɗum o lootori. Ma hara o waali o hoyɗiti. Kono ɗo fii ƴawgol keyngu ngol, huunde alaa ko waɗetee fii ƴawgol keyngu, tawa wi'aama ƴawoowo keyngu bee o waɗa ɗum ka sharia. Hay fus. Ƴawgol keyngu, bi maana ko piiji haɗanooɗi sabu keynguyaagal ɗin, ɗi daganike mo. Jooni, ɓay corona yehi, hay huunde ko wi'a yo waɗe ɓaawa ɗum ɗo fii ko corona yehi kon. Sina jooni, ko toŋiranoo corona kon, jooni tontaama. Yo wonte ka wonnoo ɗon law. Ka. Jooni, est-ce que innaama jooni an o bee yo ittu mbuuɗi haa sabakaari ɓaawo corona yehi? Ma o bee yo ittu completji haa sabakaari ɓaawo corona yehi? Ko innaama jooni, awa ko toŋanoo kon tontaama. Ko ɗum woni ƴawgol keyngu. Hay huunde, wi'aaka yo defe fii ɗum, wi'aaka yo tigi hiire fii ɗum, yo nuure fii ɗum, yo jaare fii ɗum, yo suudu ndun loote fii ɗum, yo conci ɗin wuppe fii ɗum, yo sonnaajo on looto fii ɗum, hay fus, hay huunde. No wayi no naange mutirta, no naange muti, niwre ari. Huunde alaa ko waɗeten si naange muti fii yo niwre aru. Ka, awa ko non wayi. Si tawii kadi naange yalti, alaa huunde ko waɗetee fii yo jalbu. Jalbana e hoore mum ka. Awa ko non woni fii ƴawgol keyngu nan. Bidaaji non no ɗuɗɗina e muɗum haa feƴƴiti. Allah ittan en.